familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kodigal boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. On depo, ada urangunda musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Depas timani. Edo sukabe, serabe mono, kono dole jeli sernive. Wota wadam ne, biddi dam wota wadam ne. Bingel nena wadam ne. Nyeri mbali kitene sini nyamde. Kido. Nyeri mbali kitene sini nyamde. Wana joli kala mude. Mais Amadou, hay so tawi o ƴeewani yam, o ƴeewo e wonɓe ɗo e galle ɓe. Amadou, pourquoi il n'essaye pas de sauver notre mariage? Lili, Mede farma, mede hippingala. bodomi. Oui. Ay ko. Bagire la mal, masku nangu made. Ah. Wow. Please. Fadam. Mi hulluma seedatan. Mi laara est-ce que ma femme wala a femme da. Bida mo jidda. Fasa. Mo jidda? Fasa. Fasa jidda? Wallahi. Hakuna mal. Hakuna mal. Ko fasa jidda. Wallahi ana. Fasa tan. Am tan. Gide lam hande. Empiyat. Kono mawɗo fijata? Moy ma kamo. An ka chukule. Ah, ko bébé. Ka bébé. Yes. An ka bébé. Ilem han. Empiyat. Afami. Fami. Jonno. Simi dame mi angir. Simi dame mi angir. Dami yembeta. Mi mi dame mi angir. D'accord. Anani. Empiyat. D'accord. Ada fodo. Ah, Dame angir. Après ana wi angir. ok. Awi angir. Ok. Afami. Ok. Comme ni. Ah, ngir. Ya Allah, yo Allah wonnam suturu e ngalɗo dewgal. Yo Allah artirnam hakkille joom gallam e yam. Mbeɗa ñaagima nde dandaramin e bone musiba, e bone hunuko, e bone yitere. Ya barke salatul fatiha.
dam yo andita ko bebe pean ko woni ngir ko mun na no ka yana wodi jasini ngir dam yo ngir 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 dam yo ngir dam yo ngir dam yo ngir ngir dami ngir dama waaw dam yo ya ngir dam yo ya ngir simi dam yo ya ngir simi wi dam yo ameta ko ngir ngir janna maɗan darami de ko kewi mami haalanma guelal de ay ɓe jewɓe kala mo renakimi dañata ɓeydare gilli ko jiɗɗa haalde ɗon mi ƴewɗe guille mo assisde mbatta o sarmo mo joguiɗa ɗi kongi belɗi jaltaɗe hunduko ma hen vraiment ɗum ko weltare ɓerdam no fewi somi waɗi ɗum nde waɗa ko pommi wadde gari komi cuhule to sel te min koye jamanu hen jaadami ko pommi wadde tan won ɗo voilà jewɓe noon ɓe kummi aduna maɓɓe koye nokkel gotel kamɓe kam koɓe ɓeydare gilli ɓe ngala hen haydara te noon ko ɓuurimi ko hen jaag ko façon konngol gotol ɓe jogui noddirgol holngol konngol kaw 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 paɗam taƴi kaw sukar ala ɗo kaw ƴewanam lojolam ngol ko ɓuurimi ko soof noon kaw ñifanam lampo ɗum koko ƴeeŋi ɗum kay ko ƴeeŋi kamɓene koye jamanu ndenoɓe kamɓe ko yimɓe nden ɓe jadata mi ƴewtodin tan sa nangi kam hanko puɗa kam elleji ala heddake am haɗa andi jinnoɓe goppa kam mi waala ɗo mi waala moynude bidron am par ce que joni sen ceerti haydara mi wawata ekidala moto heppu jom batta enede walde ɗo haɗaɗa andi hem enen duɗo ɓe se gondi kala ko jiɗɗa ɗum mbaɗanta mami te enen duɗo ɓe heɓta hay balage Guidilam, c'est amour ma. Tu es ma réputation. Sans toi, la mort me prida. I love you. Amore mio. Guidilam benar di umbi. Amour bandulum. Jara. Mia hi. Kontrol mi han. Belum mi andi. Komisa. Andi. Belum bisa melihat. Bye bye, baby. Okay. Bye bye. Ciao ciao. Di dalam. de façon cuuraay goto ɓe jogui on kam ko holon gowe gowe haɗani gowe ɗum warat ko ɓowɗi koko ɓooyi te koko sicci ɗum wona pour yimɓe ɗum ko pour ɓowɗi kamɓe de ɓe mbawa change a faman tan aɗa andi jeewo kam ko jeewo tan wawi wonde wallahi an kay wadde somi aran tawanna maayi o yi te mi haalatma worɓe sénégal foof gonde asma sabunde gowe foof koye asma gondi ɓe kala renakiɓe jokkitiɗa ay ɓe goni jeeɓe cosaan adiyana mbaate cuwago ma machallah weltare de ene weeli trop a funtani ham ɗo kay nice kono mi haalanma Allah tagi fondaji ay ngala somi lel toon hami pari ko ndiyam ɓala jam ɓolam jarani ndiyam ɓala jam ɓolam voilà i ndiyam ɓolam kay moƴƴani moƴƴani kay ɗum tagi redam ndu wana kono baaji goni ga gur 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 mi gas tak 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 sayi kam e le tektekol ñuuñ
an kay aljana sum leedin arde tan tawnon ka may boyi genale kay tawno waxtu ke ƴewno ɓe dorata galle min musi ame jawɓe fof kamɓe probléme maɓɓe ɓe ganda hay batte kamɓe ɓe pinani ɓe paamani okay alhamdulillah rabbil alamin garɗa mi mayino hani bari Cuman kuwani Fasa an pawa ɗo umi encore Fasa an yiɗa jagir gurnam ma quoi est-ce que wawa pour pawa Fasa an kaldem ko jiɗɗa ɓe majum haalana pawo jiɗimi goppa ko jiɗɗa goppa par ce que ni yoɗani quoi chaque instant o ara ɗo yeti o watti dañde suudu sam min comme dañca Fasa ɗumen yoɗi eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli sernide woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi kitene sini ñamde ñiri mballi kitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano Aliou an makkanga ko non mais on s'en bat les couilles. T'as pas vu ce qu'ils t'ont fait? an ko haajuma woni hen problème mi waɗa horab ko natta hen C'est ton problème. Si il le refait, je vais faire pire que ça. ko digal welani ay ko woni hakkille ma yogo jaltitama men haalaɓe car an ana andimi min hanami ɓen mo ganduɗa ko ɓe ñakkoɓe feere tottoroɓe ko e mumen saabu kalis an aɗa andi aɗa laaɓa ko ɗalimi o paaho ko kalis no peynirmi avenir ma e avenir am ɗum ɗali kam e paaho ñande foof ka haala woto kaltantumami aɗa to jiɗimi ƴeew kuttidira pawo kiti e guiti gandunama a nobanimo a sohlanimo haalis ma ɓol cohluɗa jiɗi mbaɗa sincére e pawo par ce que min watti hirde han oui mi fuɗɗimi hirde jomum oppomo de ko woppu kam e makko ko jomum heɓa hen est ce que a fuɗɗat nobde pawo ni mine ko paawo par ce que a meeɗa tidde hoore mine ko paawo a meeɗa tidde hoore kala ɗum mbimamo ya woppa woppat yimɓe fof no andi facha kam neɗɗo goto ma enta woni an joom ɗum fof yimɓe fof no andi waɗam ni ñiri mballi kitene sini ñam an hoorema an ana andi min ala ko yimɓe ndi leydi haala haali to wondude e ma ala ko jarananimi to so woni ko ɗum okkatama jaam okka yimɓeɓe fof jaam oppude no ɓe mbattamani min mi waɗa ɗum saabu an aɗa andi jikkiki jiɗmami ki ala frontiére ala ko neɗɗo wawi hen ɗum an aɗa laaɓa ɗum annene accuni ani ana andi mina andi duniya wona andi yimɓe fof certima an simi wawno tadde nguru am ɗum mi tottuma mi waɗanno ɗum saabu an ana andi an ɓurani kam kala ko hemme o aduna an ɓurani ham ɗum
min hooram min an tan jiɗi komi yiɗa enen naan hakkude men haalis mum laaɓani enen mbaw ɗum dañƴi banque goto taw wona ni ɓawo ɗo hidira ko ma heewani si ana andi ɗum comme non goppa kaw gacca haalka aɗa waɗam kala an andi min comme yoni to mon cœur a changeta quoi Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la mais homo uddiddamol woni sirma ko sofiyande par ce que nanno gaddomi livraison am dibi hedde 0 heure e fottemo ko wi ko amadou arani amadou kay ataw min kaali tat kadi amadou min kaali hamin tampi amadou o tiiɗi hoore min ɓiri musemi hen foof ko sofiya ko debbo joɗɗo jontaɗo mais oɗo misére ɗeɗo mette nanguimo ha kanko foof mi anda fof no wayni joni ɗum welani min jimata an ha wonan musma fa galle babma mate an galle babma ko woni toon mi yiɗama yiide an tan gañmi yiide gui geecima geeci bambaɗo pawaɗo an tan gañmi hot galle babma mi yiɗama haala ga haala nder ɓerdam hen inan mbiya geeci aɗa wawi puccal kanga han jimta kam so Allah jaaɓi ngol a wonta kam yim billahi ay ƴeew mi haalanma ay ngol so yimi kam ndiyam gulɗam jaw juppam e ma gurma o fof ɓorto a dañi sens billahi a dañi sens hande sens nagga billahi debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa wuɗe aɗa fiye dépense timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiri mballi sini ñamde amadou ƴeeram damal ngal to sukaki toon min uddi ngal mi amadou kadi min holko mbanmi amadou Sofia maayi sa lelima ngoɗo less joni lumgol warat kam hande nder doodi toon mbalata ana mbotujɗi toon mbalata yide amadou oto waɗam ni tuddit damal ngal daña baɗaji amadou toon mbalata ha weeta so Allah jaaɓi cuurondiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴurɓe ko digal welani reni gondigu ko jam
te wonka anda hen Amadou Série Sofia 2 fois wona ko ɗum nan mi kono aysi tatɓati ma lappu jungo mi jullare wona ko tiɗɗo hoore oppu ɗum en tout cas ko wawi wonde fof de kam debbo kam waɗani ɗum mérité gorko tan waɗi ɗum maltraité ene fi ɗum ala fof ko watta ɗum hay debbo goto handani ɗum goto fof yo andu place mum so andi o wawi jogade mo yo accumo yaha wasta jiɗɗo mo nawmo mais ni ñande fof ɗum ala battane Amadou horde hay konkoron hore Amadou nde ɓuuri yoor hay goto wa ɗum haalanga nani en tout cas nen ɗon dal kalde makko on ɓuuri andodirde Ambassador. Amadou comme lenin de sotto non comme ɗannat rek joɗim ɗo mbe ƴetta her ƴetta her suudu man waɗi ventilo accata fenade an ka penowde Amadou accu haala jam toñam he an tooñ hoorema galle fof lelo peewaɗo joɗɗa pour waddeme yimɓe galle komin jeeyi hooram noon belɗum gartam belɗum jami haɗa kam foti renade de billahi haɗa kam foti renade tanan kimi warmade mbatta ɗo kuɗogal Allah ngal doteje kangal muñum taw massa billahi wallahi han ko walma ma andi mi ɗum on bandiraɓe temedere ƴeew wona ko nani mbiyegal tan mbawa ƴeew mbaɗa yiyat hakkude galle to Amadou tawi kam to hen ami wiyanima haydara oppam joɗum de holko jaa hammi haɗa yaltana feewade jooɗo damal galle pour waddeme yimɓe galle naafigal holko tawma hen wona yo suurit ummo Amadou min meeɗa rewde caggal ma men ƴeew holto jaara e gartuɗa oppami joɗum mi haalade kono fof a ummoto tan jaaha mbaala yettude mbimami ummo mbaala hakkude galle to ummo mi fiyedde Amadou an woyɗano tom ɗanɗo mi walda ko wayi ummo ka cali wona ka cali mi holluma horam noon hande wallahi ma cali tawi won bandi ma andu mi holluma hande min ɓurma won bandi laabi temedere capa ummo Amadou oppami teeƴe Amadou ummo mi fiyedde ummo awa yaade kam Amadou he Amadou an oppami teeƴe Amadou an mbi haramo ndekka karate ka ndek haɗa waɗa konfo Amadou tawi kam ɗo mi wiyanima haydara tawa kam ɗo min jooɗi kam mbiyaɗo footo koye ngalamat gañe holto pandagam Amadou a yaltat mbaali hakkude galle to a faami Amadou oppam joɗoɗo min ñimtan ko reseede ñimtan ko murde an a yaltat an anda kam a wondi ga anda kam a yaltat min mi hollam komi gorko mi wona debbo a faami min debbo yawata komi ko ɓiɓɓita Amadou ha cekkindonoma an woni on Amadou an meftam ƴeewa yo jumuma meftam tan ƴeewa Amadou ko ɓiɓɓita Amadou meftam tan ƴeewa an joni a yoftiɗon meftam tan ƴeewa a yoftiɗon ɓiɗam mimay fatmar billahi fatmar mi ñama yatoy Amadou on debbo ada wura ngurdam musdam kale ada toñe ada yenne ada ude ada fie pastima Amadou ko ɓiɓɓita Amadou an wat firam wallahi billahi la ka fada a walta ɗum a walta galle luuɓu bone a waɗi campagne mbiɓe walta ɗum fiyedde billahi mi waɗete a yawta komi Sofia de mi yiɗama mi yeega mi yiɗama
وحاجة واسمع ون مبب بلو ها بدان أنا واكم أيكم أكم ميدام أيكم ميدام مي حاجة ملايما أنا وريكم أول أتم ألور لكم أتم بنيكم ألور لكم أمر كيف أها أي سيدنا كم أقولون جننا جوين المشيو ما ولي رسير ها كاجين لابد كاجين لابد نم سيدنا كم في قال حرام جننا ودو دم يم قال ها ها بنغندو فوق كيفي كاجين لابد وانا كاجين لابد نم سيدنا قال في قال حرام أنا بيرا نافيجي onon fof kon naafi goto minen eyyi ko an woni naafige mawɗo noon an woni naafige min ka naafige ka bandi an ko mbiɗa fota handi hina a wona neɗɗo am wino jumgallam to fasira mom nan ɗon dari ara min jimmi ko poftina ham sawi an ka ɓocconde walla an hay batta suusa min e ma e gana gotum ko ana waɗata maltraité wona min anani a anda kam noon amadou mi déclarima guerre noon e galle he amadou arti hakkille ma o guerre o yo saf mbimami mo safat guerre o yo hakkude galle billahi mi waɗete ɗo amadou arti hakkille ma o billahi mi anda hen haydara onon fof kon naafi goji joni fof tumanno kon naafi goji boni amadou arti hakkille ma o ƴeew an anda kam billahi anda kam anda kam billahi wallahi ƴeew billahi an mamma réglu mi réglete an mi réglete billahi mi réglete o mi yanala mi waɗa galle ala ko jimmi hande mo Sofia jimmi an ko gona neɗɗo ganduɗa ka debbo desaɗa wona babba oɗo ss moɗo gorko waɗanma tek ko an addidumi hoorema gummoɗa kocca bagage ma jaaha lawol ma ɓuure ma mais aɗa jooɗi tan jamma ka piyaɗo ñalawma ka piyaɗo aɗa hersini hakkude galle yimɓe fof ne daara ɗum ɗo wa ko ndindini de te jimmi ko gara yimɓe jaaha nder am nan jeeran mami ar a yaha nder say tupnama amadou hirande mom nen toon hirande mi nani fof Sofia jinmi ko tinnoɗa dewgal welani jinmi ko tinnoɗa no feewi haalpora e mbi noon muñƴo cuurki fof ma dañ ƴulɓe anani muñ no feewi Sofia am muñ te jooɗɗa ɗo ha hakkille ma arta nattoya nder leloyɗa anani te sa yeehi ko wawi haalde fof hoto jaabom Sofia muñ yaay boyam edo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano
jondiren ko digal wala